ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to tekana to likseyba podoro toro soto irkise to tiguinte ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abdourahmani dia to darila barkam ha to galle makko pk 8 nafcode ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaale jaltugol aduna docteur Kana Hamidou Baba gaddunoɗo landa witeka CVE woni coalition vivre ensemble to leydi Sénégal temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetati milliard ko ɗum woni jaaru golle puɗɗade gollede ko fate TER woni train express régional to leydi Gambie en ketto kodde nene Abouba ko fate manditare wattore duuɓi jeenayyi ko fedde fulɓe africa yuɓɓini e nder leydi he to leydi Mali ma jaaha to jiire toon noon ko janggu seɓɓitiɓe mbaɗi toon ɓe duppi commissariat de police wondude poste gendarmerie Wuro Kala to leydi Guinée e nder jonte nayyi hollirama tigui coronavirus ɓeydima kene qime ha 700%. to leydi Côte d'Ivoire commission vérité et réconciliation gayni tigui golle mum ko fate enquête lusgoji ɗi mbaɗatno e dillere wannode ndera leydi he ko fate sumgoji hoorejo leydi bannodi en 2020 ha fodde wona kermona capanɗe jeetato neɗɗo e joyi neɗɗo masini hen pittali mumen to leydi Nigéria ko supermarché mawɗo no fewi ɓurɗo mawnude supermarché ji ndera leydi hen kañum tigui sumi to Abuja lamorgo leydi ndi to leydi Cameroun ma en kaale to leydi Cameroun halfinaɓe ko fati fiscal mo leydi Espagne ɓe kolliri tigui wonde Samuel Eto'o fils ene rewe haalis kewɗo e nder Espagne to RD Congo jaltugol aduna goto e nalankoɓe dowluɓe no fewi to banggue Rumba mbiyetenoɗo général Defa o bisimilla mon e ketki hotodirte joni jañoɗen. maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mo ha timmi baɗaɗo rekkoni. maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo longal moƴƴuɗo ƴewgal. maître Adama Baldé ne wiye neɗɗo yo tinno kala kene naata yo yurno so tawi aɗa naata dewgal yurno soɗa naata e hoɗande yurno so tawi aɗa ɗanno yurno soɗa naata e galle yurno kala ko mbaɗata yurno e wiide maître Adama Baldé. maître Adama Baldé ne safra fiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra kista fibrome dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e worɓe ustaraɓe goragu. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen juukiɓe ronkuɓe hebde kayitaji ha tengte wonɓe to Europe eɓe arsigaji men uddi weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji. maître Adama Baldé ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni koye promotion woni wonande ƴewgal yoɓetake ko gratuite ɗaccata ko indema inde nene maɗa so ari o haala ko wone ɓerde ma ha cikka ko toon hooɗi. maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni base makko ne tawe to Mbacké télégal bitegal Mbacké Dembo Sara Daral Bali. numéro makko téléphone so tawi ko bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 walla mbaɗa 77 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 949 73 83. maître Adama Baldé ne tawe kadi to YouTube sa yeehi to YouTube a waɗi maître Adama Baldé jingganen Fuladu ma yi toon golle payɗin ɗe waɗata. maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mo Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko. ha yo bela mi dañi bela ko ɓatake docteur Djiby Sow.
docteur Djiby Sow ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. Docteur Djiby Sow le grand guérisseur traditionnel ko labdo rido malado woni. Docteur Djiby Sow ne safra kista, fibroma, ndogam sita, nema, prostata, wonduɓe ɗojjo, wonduɓe asmo, keceje musoje, koyɗe musoje kala. Docteur Djiby Sow ene safra ɓen wonduɓe humre e ɓen kadi sattoraɓe dewle. Docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene yawrani ɓen weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji. Le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal kiliɗe min mumma e oɗo saaha joni mo tawe to kiidira noon omo andina bandiraɓe e oɗo saaha joni o eggi o faati to galle makko kesso, galle makko to hoɗi joni ene tawe to legal plateau sara antenne Tigo caggal société Sonelec. Kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92. so tawi noon ko jiɗɗo heɓdemo to banggue WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47. docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko labɗo reedu malaɗo wune ene wiye ena mbadden danɗo faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni talata nogase jeetati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho. Habaruji men e ɗemgal pulara ɗo e habrirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawen yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba. Habaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie puɗɗoɗen kana Hamidou Baba ko neɗɗo dawrugol dowluɗo no fewi ko lundiyanke kanko addino landa wite ka CVE woni coalition vivre ensemble kanko tigui yalti aduna e nder hôpital goto to Las Palmas e nder leydi Espagne jamma beddoɗo o kanko kana Hamidou Baba noon ko janotone e mbadi évacuation taw ko avion médicalisé mo leydi Mauritanie kañum tigui nawnomo toon e mbadi safaruji noon ko caggal kay nde wanno accident lawol ummade to wadan fatude nakcota lamorgo leydi Mauritanie kanko kana Hamidou Baba noon ko toon yalti aduna to Espagne e nder clinique to Las Palmas to yano kay safroyade ma en ketto noon konguɗi makko ɗi o sunno caggal kay nde o wanno accident ɗo e nakcota e hôpital militaire en ƴettino konguɗi makko kettoɗen ko fati kay e yidde siftordemo kanko kana Hamidou Baba. Assalamu alaikum mon exécutive des militants de la CVE et je pense également à la diaspora on calminama onon foof e illu moon e dow jettode moon ko min kan Hamidou Baba haaldata moon yidde hollide ɗon tan golle Allah e eɗen poti hamdinade donc il y a plus de peur que de mal gonga mi accident o Allah fayi ɗum e men mais en jalti je ne dirais pas indemne kono noon ko mawɗum hani fewi no fewi par ce que mi wawno ɗum ɓurdo bonde mais mbe yidde ecci noon kaqqillaji moon gandon ko ɗum fotore Allah gandon également que ça n'a pas ce niveau de gravité eyyi par ce que ina wawno ɗon ɓurdo bonde surtout que hono accident o hono yaari ni yinno tan no deccinde en tout cas kaqqillaji moon et vous remercier aussi pour votre mobilisation vous remercier tous en vos rangs et qualités, parce que depuis que vous avez entendu mon accident, beaucoup d'entre vous sont sur le qui-vive, les coups de fil, les visites, ça n'arrête pas. Véritablement, on y a weltim han fewi e darde mon onon fof onon kala kono gonɗon fof en woni ɗon fof on noon heddi ko tinnare tan ko ɗum fawade Allah yani he men donc en jabri ɗum Allah en jabri ɗum Allah heddi noon ko Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama onon kala
on fawane hay goto tampere wiɗin arin salmin walla ko way noon saabu mbeɗa indi hono gonɗon foof nelde kam duwaw tan te ɗumin yon inchallah. Merci encore. to gonɗen fof nelden kan Hamidou Baba Duwaw e oɗo saha hande to woni ala ko nafatamo so wona duwaw siftinde on noon ko kikiɗe janggo saga 16h goski makko foti yettade ɗo e Nouakchott. eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala dendagal bandiraɓe kadi nannoɓe kabaru o ɓe ɓerɗe mumen dilli hen guila kayi wadɓe audioji e dentagal delte kala tartini jewte mumen hollirde sunare mumen onon foof oɗon mbiyan yo Allah windan on baraji so windi kadi hoto momtu yo Allah jokku balɗe mon ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe koliri altine ɓe koliri tigui altine hanki o wonde ko 110 neɗɗo tawa ko fiɗaɓe mboroso coronavirus on paami tigui coronavirus ne ƴelliti no fewi oɗo saaha joni e nder leydi he ɓe koliri noon e nder ɓe cellano ɓe 40 e ɗiɗo kepti cellal mumen so tawi ko 110 fiɗaɓe hesɓeɓe koni tigui doggol ngol lelri e nder ɗiɗon nokkuji walata ko neɗɗo goto ayyuna ko neɗɗo goto ko bonni ko yimɓe ɗiɗo kay haydi ko neɗɗo goto butel mita ko yimɓe joyo wadana ko neɗɗo goto no wadi ko yimɓe ɗiɗo to wiyete ngaabu ko yimɓe tato sehil baabi ko yimɓe tato zorat ko neɗɗo goto ak juge ko neɗɗo goto heddiɓe ɓe kala ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie so tawi ko Nouakchott legal tafrak zeno ko capantato e yimɓe jeenayo Liksar ko yimɓe ɗiɗo Dar Nayim ko yimɓe jeetato Tayyaret ko sappo e ɗiɗo neɗɗo Toujinin ko yimɓe jeeɗiɗo Arafat ko yimɓe nogas Elmina ko neɗɗo goto leydi Mauritanie ne yara e oɗo saaha joni 4 ujunere temedde jeegom e sappo e nayo winditiɓe doggol corona hen 39 ujunere e capanɗe jeegom e yimɓe ɗiɗo keptino cellal mumen hano hannirta ni 160 e yimɓe ɗiɗo kañum woni bilan ko wasi pittali men e nder leydi he tuggi ko moros coronavirus o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni taw ko moros o yooɓi pittali men ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie Mouhamadou Bouhamadou ko jooma ngaalu Mauritanie najo woni homme d'affaires o windi ɓataki noon omo jeeya idiɓe windude ɓatakeji ko fati kay nder leydi Mauritanie hollirde sunare mum e feccude sunare mum e donade kana Hamidou Baba ɓataki o noon koni tigui lelri koye sunare mawde no fewi nanmi oɗo kabaru musɗo jaltugol aduna frère am musidɗam sehlam no fewi hono docteur kana Hamidou Baba e oɗo saaha musɗo noon eɗen gondi e sunare mawde no fewi kono kadi en jabri ɗum Allah mboɗo fecca sunaram noon e joom suudu makko hono joom suudu makko biteɗo Peya e dendagal sukaɓe makko kala e sehilaɓe makko e yaadiɓe makko e ɓattiɓe mo kala e oɗo habaru musɗo fewi mbaɗa andino on tan wonde musalla o yettima ha to ɓuuri luggidde e nder ɓerdam eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala Mouhamed Bouhamadou kañum windi ɓataki o ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen ko altine hanki nogas jeeɗiɗi bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goom fuɗɗi ko fati tigui wonno tigui ñalawma taw ko ñalawma cérémonie noon puɗɗugol golle train biteɗo train express régional e nder Sénégal to gara mo Diamniadio hoorejo leydi ndi hono Macky Sall o waɗi toon o holliri tigui wonde o waɗi commande train ji jeeɗiɗi goɗɗi keesi poɗɗi adde ɗo e yesso so tawi ɗin train ngaji gaari kay taw ko train express régional so mbaɗi mbattu tawdi train ngaji goɗɗi ɗi oɗo holliri noon ɗina jeeɗiɗi garoji mbatata dogde ko hakkude Diamniadio faade AIBD woni aéroport Blaise Diagne o holliri noon so ɗina jeeɗiɗi gaari tawti train ngaji jogaɗi e oɗo saaha joni ma hawru nogas ɗi train express régional tawateɗi e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen altine hanki o werla goto jollunoɗo yimɓe heñonnoɓe kay yaade tawtoroyede ko fate cérémonie puɗɗogol udditgol golle oɗon train express régional oto mabɓe noon sumi tigui ha wonti lewdu e dow autoroute à péage en cuwa hebde noon bilan so tawi kay waɗi mayɓe walla gañiɓe ma en gartu hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri ɗo labde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen voyage gadano noon taw ko voyage inaugural ko fati kay e oɗo train express régional hollirama tigui ko suka debbo biteɗo Amina
Mansour sen Amina Mansour sen altine hanki on ogas jeeɗiɗi lewru boto kanyum tigi dongni on a train non taw ko train express régional e ka jolluno Macky Sall horejo leydi ndi e Mariam Faisal ko joom suudu makko woni cuddiɗo makko wondude e yimɓe hewɓe sete timmude taw ko yimɓe gouvernement Amina Mansour sen noon jogui ko diplôme o heeɓi diplôme makko koto université Gaston Mbengue mo Saint-Louis o jeeya noon e temedde jeenayyi capanɗe joyi sagata ƴettaɓe kayim taw koko fati e heblede gollade oɗon train biteɗo e biyeteɗo tigui oɗo société biteɗo 7 noon ko kañum tigui halfina ko fati golle train express régional o jogui noon ko diplôme taw ko en communication télétechnologie numérique ko kanko noon oɗo saaha joni Allah waɗimo ko dognowo oɗon train on paami tigui train gadanoɗo inaugural ko kanko tigui dogni ɗum e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koye on fannu keddoɗen ha joni Macky Sall horejo leydi Sénégal o holliri tigui altine hanki o e saaha tigui cérémonie uddida golle train express régional wonde kay jaru train o e ko golle train o régional express régional o golle makko jaru ka ko fuɗɗi gollede ha yetti oɗo saaha joni ko temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetati milliard taw ko franc CFA o holliri noon hen temedde ɗiɗi capantati e jeetati piccala 1 milliard ko laamu leydi Sénégal yaltin ɗum e jiifaji mum ko heddi ko noon ko hoddi ko partenaire uji nayyi leydi Sénégal kañumen tigui partenaire uji leydi Sénégal kañumen jaltini ɗen koppareje ko wayno France noon agence biteɗo boñ goto biteɗo agence française de développement wondude trésor français et banque publique d'investissement ɓen ñamli leydi Sénégal kene qimen ha 235,5 milliards taw ko franc CFA so tawi ko banque islamique du développement ɓen ñamli leydi Sénégal ɓe ñamliɓe 195,6 milliards taw ko franc CFA so tawi noon ko banque africaine de développement mbiɗen tigui so banque africaine de développement ɓen ñamli leydi Sénégal ko 111 milliards woni temedere 1 milliard taw ko franc CFA o holliri noon kadi o holliri wonde partenaire uji tati goɗɗi e oɗo saaha joni kunanima leydi Sénégal so tawi kay ɓe ummanima phase mabɓe ɗiɗaɓo ko fate train express régional poɗɗo dogde hakkude Diamniadio faade AIBD woni Blaise Diana ɓen noon kolliri tigui mbaɗi hen cuuɗi buuɗe men no fewi kanko Macky Sall horejo leydi ndi noon o jarni o mani dendagal ɗina partenaire uji leydi Sénégal dariɓe kay ha oɗo train express régional wawi tigui fuɗɗade golle mum hano hannirni ko noon kadi o manti o waɗi félicité hono ministre makko des infrastructures wondude ministre makko des finances et des budgets ko noon kadi ministre de l'économie des plans et de la coopération e gollidiɓe men kala o maniɓe e mantiɓe e ɗeɗon golle paydunɗe no fewi ɗeɓe golli ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Thiaroye noon en teska tigui sagataɓe joguitiɓe tawa ko walloɓe yimɓe kala saahaɓe hinde agresseur uji ne tampin no fewi oɗo saaha joni yimɓe Thiaroye naɓe ɓe kolliri noon ko ɓen noon ko pelle ɓe joguitiɓe wiyeteɓe simmol ko simmol woni inde mabɓe e kala saaha kamɓe kewi yande yimɓe tawa kadi koye nokkuji ɓe kewi suɓade to yimɓe kewi rentude ko wayno match football walla ko wayno lambaji ko nder hen ɓe kewi wadde yimɓe agressé e oɗo saaha joni Thiaroye naɓe hewɓe mbaɗaɓe agressé ene tawi tigui e nder hôpital dalala jamma mo Dakar ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni guene yette gueyi ko gorko jarowo duuɓi capanɗe joyyi ko ouvrier noon kanko tigui waɗi violé nanggo noon ne waɗi violé cukalel dewel taw ko élève jarowel duuɓi jeenayyi mbiɗen sagata gorko mo duuɓi capanɗe joyyi ko kañum tigui junniti e cukalel dewel tokosel ngel duuɓi jeenayyi o waɗi ngel violé nde haala ka fuɗɗi yaltude ɗon kanko gueyo koreji makko e bandiko en mbaɗi enveloppe tigui mbaɗi hen 100 000 francs CFA woni ujunnaje nogas CFA ɓe mbawi yiide tigui jinnaɓe cukalel dewel ngel gam yidde tigui suddude hen wudere deƴƴinde haalaka ɓe kolliri noon on enveloppe mo ujunnaje nogas kay ko yokkideɓe yooɓe ballittoro ko fate ordonnance uji ɓe tinno haalaka wasa yettade police woni tigui no annama masala hani gorko goto noon tawtanor ɗum holi hen metti mum no fewi e yaadere ɗum ɗon tigui wawi yettinde haalaka to police nde police udditi hen losgoji mum wone yiilade on biteɗo gueyi ɓe teeɓimo tigui koto galle suka debbo mo waɗi violé cukalel dewel ngel duuɓi jeenayyi ko galle mum tigui ɓe teeɓimo e oɗo saaha joni mo tawe tigui e juuɗe dadiɓe o ɓeni darima yesso ñawoɓe tawa kadi o nanguira koko wiyete viol pédophilie et détournement des mineurs
ha joni kabaruji men demgal pulaar senumima to leydi Sénégal ko to leydi Mali to leydi Sénégal ko to leydi Gambie paadena to leydi Gambie noon ma ketto kodda nene Abouba mbiɗen noon ñalawma hande o mawninama ko fate manditare wattore duuɓi jeenayyi ndeɗo fedde taw ko fedde fulɓe Afrique nde mawninta e oɗo saaha kala e nder leydi Gambie kodda nene Abouba assalamu aleykum. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ko ɓuuri tengtude kabaruji men hande ɗo e nder leydi meɗen te Gambie mbiyen hikka waɗi duuɓi jeenayyi ko fedde witende fulɓe Afrique ko yuɓɓini ñalade muɗumen taw ko ɗo ɓe mbaɗi ɗum e diwan mo Farafeñe tawtorama noon hewɓe ɓiɓɓe leñol ngol ummiriɓe to Sénégal to Mali to Guinée ha toon to leydi Sierra Leone ene wayno ne teska hen oɗo mo ganduɗa ko biteɗo Dono Sampate Diallo ko tariyanke mawɗo e leñol fulɓe e Bocar Hammadi Farana ɗum hoddu ngana e nder windere nde kala ene wayno noon hoorejo fedde nde biteɗo Aliou Waza Sow kanum nene wayno ko ɗi konguɗi yomni kodde nene Abouba fulɓe Afrique ɗum noon liggey ma yooɗi fulɓe Afrique ɓe beltani hikka noon fulɓe Afrique ko nino wiiɗa ko duuɓi jeenayyi teɗen gari Farafeñe liggey amen fulɓe Afrique ina laaɓi joni ina YouTube ina Facebook woni yuɓɓinirgol fulɓe rentinigol fulɓe waɗaɓe foof gotum kono noon minen liggiɗo e leƴƴi goɗɗi ɗi ganduɗa ɓe gona fulɓe pour min mbawa won jaam e leydi he minen kaaɓo ko ganduɗa ne fulɓe ko ganduɗa ina ɓe tampina e leydi he kala ko ganduɗa ina tampina fulɓe e leydi he walla e tundu amen he minen en kaaɓo woni wallu kayti wallu gaynaka labbi en ko ngala ko ganduɗa ne fulɓe immigration yo ko yaari noon minen en dar wat tintingol en jii kulle élection o nde ari min immino pour janggingol fulɓe ko tani nafa élection ko taki ɓe poti puntin kayti ɗum noon ɓe poti puntuɓe ɗaɓɓa kayti ɗum noon min ballino kewɓe pour ɓe dañi kayti ɓe gonɓe ɓe jibinande leydi Gambia kala ko luwa haali minen en immi minen en dari mbiɗa andi waktu o hewani kono hikka en jiyen bismio baɗa noon eyyo ko ɗiɗo woni konguɗi ɗi ganduɗa Aliou Sow ko kanum ardi fedde nde ko ɗum yomnuno kodde nene Abouba ɗo e Farafeñe dokkodira aadi noon ko hitande fande hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi taw ko ɗo e diwan mo Kombo kodde nene Abouba gam weltare TV ɗo e Farafeñe kodde nene Abouba eɗen mbiya fedde fulɓe Afrique nde leydi Gambie yoɓe gandu fedde heblo sukaɓe Afrique e gardogol ceerno Habous Diallo eɗen mbeɗiɓe junggo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Gambie koto leydi Mali paɗena to leydi Mali jeena to wuuro witengo ñande altine ñande aleta ɓennuɗo o ko ñalawma musɗo wonande dire naaɓe caggal kayim ko groupe joguiteɓe ha teddi kañumen tigui mbaɗi jangu mumen e wuuro ngo nde ɓe jetti wuuro ngo noon ɓe iɗi yabande tigi koto poste police e poste gendarmerie nde ɓe jetti toon poste police e poste gendarmerie ko ɗon policier ɓe gendarmeɓe tawetenoɓe ko ɗon darti koye men dogui moftoyi koye men ɓe duppi poste gendarmerie o poste o kala e poste police o kala ɓe nanggui wuuro ngo noon ɓe goni hen fodde waktuji ɗiɗi tawa kadi ɓe campi koto leggal bitegal barikoɓe ene tawe tigui e dow lawol pangol to tunka nde ɓe duppi poste gendarmerie noon e poste police kala ko ha wonti ɗoɗi ko caggal kay nde ɓe jalti wuuro ngo ko nden sagataɓe wuuro ngo heddiɓe rewɓe e worɓe kañumen tigui mbawi addude ndiyam mumen gam yidde ñippude ko heddi hen ko ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kamɓe noon temɓe yimɓe wuuro Dire naɓe noon ɓe mbaɗi erango faade laamu transition faade laamu leydi Mali guila rawane kadi ɓe mbaɗa erango nde ɓe dokkate base militaire e nder wuuro hen saabu kay ɓe kollori base militaire tawate koto wuuro wittego Gundan noon to base militaire woni hakkude gon wuuro wittego Dire yandago ene qime ha capantati e joya kilométre ha joni ko leydi Mali keddoɗen police halfinaɓe ndenka e kisal ɓe Bamako ɓe tawateɓe tigui e nder 11e arrondissement e gardogol commissaire biteɗo Mamadou Diapité ɓe mbawi teɓede police ɓe mbawi sagataɓe tato wuyɓe tampinnoɓe on arrondissement taw koɓe hinde agresseur uji taw ko waɗannoɓe kala saaha vol armé woni tigui waɗoɓe guykaji mumen kala saaha taw ne jogui petelaji walla labɓe ɓe teɓama noon ɗum noon ko caggal nde ɓe mbanno jangu mabɓe e nder galle goto tawateɗo to kala bankour o asim ɓe mbanno nguɗon jangu ɗon tigui ɓe cakkiti wadde jangu mabɓe ko adi ko police ne tebaɓe nde ɓe iɗi teɓede noon ko biteɗo FAD on noon ko capitaine Issa Yacouba Coulibaly kañuma teɓimo wondude ɓe teɓimo noon caggal nde ɓe teɓimo hollirama tigui nde ɓe jeehi galle makko waɗode tigui wiccide ɓe tawi toon pistolet mo hinde revolver ɓe tawi toon labɓe wondude téléphone aji e paruji électronique kewɗi ɗi wo biftuno e wondude ordinateur uji portable ha joni ko leydi Mali keddoɗen
altine hanki o noon hollirama tigui batu jagode joɗima to primature woni tigui bureau ji premier ministre e gardagola cuggela mayga hoore jagode leydi ndi ɓe mbaɗi noon e waɗi mujibe batu ngu noon ɓe ciifi toon noon wonde kay e oɗo saaha joni eɓe ɓeyda duuɓi wonande ɓen yiɗoɓe kadde yiɗoɓe wadde kawguel woni concours d'entrée dans la fonction publique woni tigui waɗoɓe kawguel gam yidde wattude liggade e laamu ha joni ko leydi Mali keddoɗen ene teska e oɗo saaha joni kewgol ceerle e nder leydi Mali ha tengti noon e nder Bamako lamorgo leydi ndi ɓe kolliri noon kala hitande de teska tigui dewle ɓuuri wadde mariage uji ɓuuri wadde nden hitande walla vacance mum e teski tigui ɓuuri hewde ceerle ɓe kolliri noon ko ɓuuri hewde kadi eɗen ceerle ko caggal kay lebbi ɗiɗi walla lebbi tati caggal dewgal waɗa ko ɓen goto e ɓen walla ɗiɗo kala kewi yaade tigui to yeeso juge namdade ko fati e ceergal ɓe kolliri noon ko ɓuuri teskede noon e oɗo saaha joni ko saboto ceerle ɗe koko wiyete infidélité woni tigui fijirde e jina tawa tigui ko debbo wasde haalde joom galle mum walla gorko wasde haalde joom suudu mum ko ɗum saboto ɗen ceerle ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni wonde kay hitande 2020 catal gotal bitegal studio Tamani e kolliri temedere capanɗe nayyi ujunere ceergal waɗi hitande 2020 e nder commune Amo district Bamako noon enquête holliri kay wonde tuggi holliri kay wonde ɓe binditima temedere capanɗe joyyi e ɗiɗi ceergal tuggi kay janvier 3 janvier 2021 ha fayi oɗo saaha joni nder décembre ngu gonɗen ndu fodde temedere e capanɗe joyyi e ɗiɗi ceergal woni ko windita ɗum noon taɓi limani hen dossier ji namdiɓe ceergal dossier ji tawateɗi nder bureau ji juge ɗe cuwa taw ñawore mumen suwayande ha joni ko leydi kabaruji men ɗemgal Pulaar to RD Congo paɗen général DFAO ko nalanke RD Congo naajo dowluɗo no fewi tawa kadi ko jimowo rumba ko on tigui o yalti aduna noon ko altine hanki o to leydi Cameroun caggal kay nde o heeɓi musala woni malaise ko ñande capantati e goho lewru décembre gonɗen ndu noon o dañanno duuɓi capanɗe jeegom e tati o selti aduna noon ko nder o clinique privé goto to Douala e nder leydi Cameroun kanko noon général DFAO inde makko deftere omo wiyete tigui ko lulen do matum lulen wiyete tigui ko lulen do matumano koye nder clinique goto ko toon yalti aduna ha joni kabaruji men demgal Pulaar ko to leydi Guinée paɗen ene teska noon mboroso coronavirus ne ƴelliti no fewi e nder ɗeɗo jontenayi e nder leydi Guinée saabu ɓe kolliri kay ko ɗum saabi noon ha catala bitengal ANSS joɗima battu mum keñaragu ko fate ƴettude peeje kay haɓade oɗo mboroso coronavirus ɓe kolliri noon e nder ɗeɗo jonte nayyi cakkitiɗe mboroso coronavirus o ɓeydima kene qime ha 700% saabu kay to positivité wonduɓe mboroso jarannoɗo e gonnoɗo 0,9% e oɗo saaha joni qime ha 5,7% e wiide docteur Sori Kondé koto leydi Côte d'Ivoire paɗen commission halfinaɓe enquête e violence uji woni tigui dillere wannone saaha sumgoji hooreji leydi bannoɗi to leydi Côte d'Ivoire en 2020 dokkiti ɗoyreji mumen résultat ji mumen ha laaɓi ko fati on enquête ko capanɗe nayyi saggata noon hakkude policier gendarme kañumen ndendinno yetaw e gardugol procureur Abidjan yoɓe mbadda oɗon enquête lebbi jeegom noon waɗi koɓe mbaɗi enquête o ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni wonde kayen ɓe kolliri tigui oɗo saaha yin enquête sugoji noon mbaɗino ha capanɗe jeetato e joyi neɗɗo wasino hen fittade mum tuggi lewru août ha yetti lewru novembre 2020 procureur noon holliri tigui fodde temedde ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo juuɗe mumen ene moddi tigui e nder ɗiɗon wargoji ɓe kolliri kadi joni ɓe kolliri noon joni ko juge o kañum e hoore mum halfinaɓe ko fate ñawoje kañumen cuɓoto fodɓe ñawede e fodɓe woppede ɓe kolliri noon tuggi kay nden dillere faade oɗo saaha joni temedde ɗiɗi capanɗe tato e tato neɗɗo nagganoma hen hewɓe noon goppitama ha heddi sappo e goho neɗɗo ɓen noon ko tumaɓe kay ko fatede crime mawɗi no fewi ɓutti ko wayno wargo walla ko wayno coppugol walla mbiyen salkugol oɗo biyeteɗo Toussaint Nguesso Kofi Jamannayyi on noon tawateɗo to Duankoro ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni noon koma juge ji ɗi kañumen kalata ko fati kay e ɗe noon ñawoje musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo mon sehil moon Ghali Abouba ketkimala ki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on